waɗi ɓurɗata kelal haɗe ɗartiɗo ino ko meɗen keteɗe ɓuura ɗum ɗum ndima e ba samba iko borom par toujours mi yima hitande ande kala eɗen ƴewana ndimagu muta o morceau ji meɗen deftora bamba ko heewani hodde ɗum saba kadi heewani yewtirede pulaar min mbiya ɗo kadi yewtude ñande meɗen e mutawide aynaaɓe nayi laali 2006 kalda e baaji waɗi ɗo wuuɗo mawɗaɗi o yewteɗo ɗum kadi so woni hitande meɗen laali 2006 eɗen ƴewana ndimagu muta o général muta kala juuɗe wejjetaɗo baamu musayi tamaman mawɗiraɓe no foti e miñiraɓe no foti ɗi fulɗo kadi tawtoraɗo banɗo e faat heɗerade kañƴen o waɗa peesa uɗi ewelɗo bandiraɓe fo partout ɗeɗen kalda e fa samba ɗiɗon borom jamɗe haɗoyi jamɗe jamɗe allah wawa o wi so taw woni a waɗi deuxiéme phase o a wi o morso lan 2006 juuɗe mo wuuri kadi ñande meɗen e muta ɗum iɗo fa ceerno iɗo borom ba adam mbara bacci jaar ba yaya biram jallo samba jirman ba kadi dangano bicceɗa ko jamɓe tawi jamɓe jamɓe allah waala ba ousmane samba o ba baɗi bikiram wonɓe to hande ɓeydi men majji ba moussa kumaro ɗumɗo maɓɓe e jettoɗe maɓɓe waɗa miiɗo giya ujunere buuɗi e weltare man no bandiraɓe o weltima alifatu toujours ɗen kalda yaɗa gawaɗi bonnaji allah bonnaji meñama kala jeyɗako toon ha samba mbara bati jahal ɗo wiba gueɗe daggal tawni leɗɗe anagola ana guiɗi nayyi e kaali bisimilla ma ɗo wulmu waɗa 500 uɗiya temeɗe joyi ɓuuɗe e weltare man no bandiraɓe ko belɗi toujours eɗen kalda e bayaya biram o wima sa wi juuɗe mo wuuri ɗo e nokku meɗen biyeteɗo wuta hitande meɗen lan 2006 andi en ƴeewino ɗo juuɗe mo wuuri lan 2005 hamdurillahi hande eɗen mbaɗa juuɗe mo wuuri lan 2006 o wima 2000 ujuya ujunnaji ɗi ɓuuɗe weltare man nafadiraɓe ko ɓe tawana ko tawena ko dewtaji fulla ba toujours e kalda e gorko fullo o mbiyata ɗum o baada mbara bacci jala tawana ko tawena ko dewtaji o wima taw kono mbimi ni de alhamdulillahi rabbil alamina allah kala ko bani adama dañe aduna ina hani yettude jomiraɗo subhanahu wa taala o yetto jinnaɓe so taw woni en jooɗima ɗo hitande meɗen lan 2005 en mbino ɗum juuɗe mo wuuri lan 2006 naati kadi alhamdulillah en jettima muta eɗen mbaɗa kadi juuɗe mo wuuri lan 2006 kadi ɗo jooɗimi ɗo kadi komo joɗnimi jonde o jornimi jomde ba samba ilo borom o wi o weltima no fewi omo sikkitan e saare makko ardi kanko ba adallara batti jaalo ɓururo ba wiɗu kadi ɗo mawni ko teɗuɗo haali haala muɗum ha joni ɗo mbayaya biram o wi temmere haala mum min ugiya ujunere mbuɗe weltara manga bandiraɓe ko ɓeɗɗiɗo ali barka tawana so tawena ko dewtaji o wima kay toon 500 ugiya temedde joyi mbuɗi ko signal morto lan 2006 juuɗe mo wuuri ñande meɗen e muta mataw ko aadi ɓiɗa aadi salade aadi ɓuuri ɓuɗɗude aadi hitande arde kala sen mbaɗi juuɗe mo wuuri nokku meɗen muta eɗen ƴewana ɗum morceauji ɗi ay ɓe sukaɓe worɓe fuɗɗana peccanayi ɗi darnani fange nda baadele dangar ɓe sukaɓe worɓe fuɗɗoti kam mbiɗi baadele dangar woodi hakkude men hannde fof woodi hakkude jomiraɗo subhanahu wa taala mouhamadou bun abdoullahi bun abdoul mudra karamallah wa jaamu teddugal allah wala e toujours eɗen kalda e ba samba ilo borom o wi so le terminɗama waɗama temɓere so ina hani waɗe signature kaytol 500 ujiya temen ɓe ɗi ko signature walla bandiraɓe ko ɓen o ba jawa amadou jawa mamama bo kalsi wi ba ñene dangal mi jogi ɗum filifire weltare ɗum so woni a immima to e nokku meɗen biyeteɗo luggore a naati nokku biyeteɗo muta inchallah wallahi min dokkat nana e kaali ɗum miñiraɓe jawa yaya paate jawa paate demba ba demba ino e ba demba mbara
yimɓe maɓɓe ñaama 500 ujiya temedde joyi ɓuuɗe weltare man nafandiraɓe ko ɓelɗina jawalla wattude en kalda e jaƴe holla ɓiɗɗo felliɗo jogi jaɓɓe kañum jamde jamde Allah wala ba adam bara batti dial woni ɗum yiraten ɗo haali haala muɗum ha joni ɗo direte binda ene hani waɗe tembere kayton 500 ujiya ko tembere man nafandiraɓe welɗina ɓurma ba eɗen kalda e baruji bidam yo kamiraten ɗo yeeteɗo ba samba ila borom weltima hende o weltimire ɗo bandiraɗo gorko o ba Oumar Alassane ba hammel biram yimɓe maɓɓe jettoɗe maɓɓe ñama de sa uje e weltare man nabandiraɓe o weltima par toujours eɗen kalda e ba Demba Ilo gorko pullo joom asoftiñi da baguele dangaro ɗumona ko wonna fulo wonan wonancino o bawɗo batirelam subhanahu wa taala pullo ba neldal maɗa yettima joni mbiɗen kalda ɗo e jonde joɗade o wiɗo mawniraɗo teggi ɗo yewteɗo ba Samba Ila borom wima ko weltare tan ndi woodi weltare makko mawni no feewi o wiɗo mbima bisimilla ma ɗo woni muta leydi aynaɓe nayyi e dow inde ba Samba Ila borom gorko pullo jewteɗo ba Adam Bara Batti Dial ba Ceerno Ila borom tamaman kadi pulagu ono foti hakkude gayna koye sifo ɗi pullo beltoɓe o waɗa kajol 500 ujiya aduna wayi kono sinamani hundel fof ko waɗani a yi ba Demba Tanga limagu wuta o ɓe gadanima hitande meɗen kala nde lewru ta so dari nata ɗo ɓe tottema bani ɓille e koye noon inchallah eɗen keɗi nanaɓe aadi o hitandade kala wallahi ma en waɗanɓe jublemu ɗo e nokku meɗen biyeteɗo sabu ɗo ko mbiɗa ko e ndungu barke buyne ñalade soode wallahi min gona nelaɓe Allah kono komin ñalade ko ɗiɗo golli tan woni komi kaaloy ayi o pulagu neli haaloɓe kadi e jolle jolle min jewtu kadi yimɓe wonde noon e fodde wonde e hande wonde ko ayi wonde ɗe tan ɓuuri oɗon joni ɗo wonnani wonno ko albarka nayi albarka yiɗi albarka mbawa wonduɗo fodde ko fota ko ɓuuri goɗɗi konaɗan ene kawɗo salmama henama ko yaade ñaama ene kalda e kaaliɗo faade nani walla ɓiɗɗo feɗiɗotin faade baralla ɗene ɓe fadde jamde jamñalama o wi sa jooɗi maɗa yewde ba Samba Ila borom a wi oɗo morso kadi ko juuye ko juuriɗan 2006 oyi tuggal ma ko rawane ha addanma yin oyi wallahi ɓe dokkuma nayyi ɓe dokkuma kadi kaali mawniraɓe ba Adam Bara Diawo Amad Demba en Diawo Mama Mako Diawo Tamba Mako ba Samba Bara woni sani fade Samba inde maɓɓe ñama 200 uji emi ɓuuɗe weltama par toujours e kalde ko ba Oumar Alassane wiɗo kawmiraɗo teddi ɗo yewteɗo ba Samba Ila borom ɗo inde Diawo Yero Mabo ba Kalidou Goumamo ba Hamidou Goumamo ba Fatimata Alassane ba Mariama Alassane sa ujiya temedde ɗi ɓuuɗe weltare man nafandiraɓe weltima
Inde Ba Samba Ido borom yewteno o jogi filisine weltan o weltirano Ba Demba Yaya e Ba Moussa Adama Ba Samba Alassane o waɗa gesa ugiye e weltare omo andina bandiraɓe ko beltino pullo alfare baɗɗuɗeɗen kalda e Ba Yaya Biram o wi sa arte lan 2005 julle mo wuri ñande meɗen ito inde miñiraɓe Ba Samba Mbar en jawata Ba Mabo e Ba Jobbo Kumaro e Ba Kalidou Biram Ba Moussa Kumaro e Ba Demba Ido inde mabɓe e jettode mabɓe ñama 500 uji e temedde ɗum e weltare malla bandiraɓe yimɓe pullo alba kalda e Ba Tourade Ceerno wide jinnaɗo tedduɗo o yewteɗo Ba Samba Ido borom ko jogi filisine weltare jonde joɗade hen e ɗum inde Ba Samba Moodi Ba Buyel Moodi e Ba Sada Mbar wona desa uji e temedde ɗuɗe weltare malla bandiraɓe won timal ma a yii ñalaɗe ceerni worɓe sowona ɗum ko wonno ko ine heddi ha joni abbotoɓe ɓe abbotoɓe abbeteɓe abbeteɓe musidɗen kalda e Diawa Samba Mabo docteur Walde Diadini danɗin o wi ko Ba Samba Ido borom yewteɗo mo jogui finisire weltare o waɗa kayitol 500 ugi e tamaman tulago hakkude kaynako e jippowo omo wiya bandiraɓe banda o ala falto banda tulago kala aduna o jiiɗa ko e sa ma o bonani jamde jam ñallo waalo par toujours kalde ko Ba Ali Ilo o wiino mamiraɗo tedduɗo o yewteɗo mo jogui filisire weltare ɗo Ba Demba Ilo Ba Demba Mbar Ba Salim Kumalo o waɗa desa o guiyete min mbuɗe weltare malla bandiraɓe weltimali baɗo par toujours kalden ko Ba Demba Ilo Demba Mati ɓe ɓurani sakkitiɓe gembi keɓani mbaɗum no mbaɗoɗi nagge ñammiri faɗɗuri jamɓe jam Allah waala ɓeydine jonde joɗande guiƴiraɓe makko e dow inde Diawa Housey Demba e Diawa Hassane Demba Ba Moussa Kumalo Sane Demba Sigue o yitani e Diawa Soubey Kumalo o waɗa kayitol desa uji e temedde ɗiɗi tawa ko beltino pullo albarka aduna way kono sinamani hunde hen fof waɗani filmu a yimmiidino ɗo e goto e jalli jeeri walli waali jambal samalama dembere jam Diallo Samba baydi yaade jiɗo bawɗo gilli Diallo mani bille koyno jamal ɗum jaggiɗiɗiɗiɗi gallani ɗo o pullo tawi kam galle babam ɗo ko ɓeddi ɗum koyre wajeele daggala hoko hay kadi nela dagganaɓe naata galle babam ɗo manayi albarka yiɗi albarka mbaw ɗuɗuriɗen kalda e Diawa Mama Mabo jamde taƴuri jamde jam ñallo waalo wettinira ɗo bandiraɓe makko rewɓe Diawa Tiya Mabo Diawa Aminata Mabo e Ba Maymouna Moodi Ba Huley Mbar Ba Djiba Ilo yimɓe maɓɓe ñama 500 uji e temedde ɗe mum tawa ko belɗino pullo albarka aduna e leydi haaji ala yew aduna ko jiiɗa ko e tati a hulama a yettama a yettama a yettama a yiiti Allah a yettama a hulama e tan gollaɓe wano hanki nangaɓe mbiya nangaɓe kaɓa nangaɓe ɗoka hay mo yiɗama e bino on bani a yettama jibinaɗi ɓerene waɓe no Diallo Siroy Saydou Sambe walla no Demba Siranajo tanno ko bonnani e pulago waɓe yero koyi par toujours eɗen kalda e jaƴe holla ɓiɗɗo feɗori o suuɗi Diawa Amadou Demba wibaje e dangaɗo ɗum mominama o wi ha joni ko weltare tan ɗi woni ko mawniya teddi o yewteɗo o wi ko seydiɗo jogi o weltima no feewi o wi o dow inde pulago kala no foti
o waɗa kayitol 500 uji e temeɗɗe sababu beltude jawa albaraka a yii simo watta ko wona jikku mum moƴƴere ko jikku wonde kadi ko mbiɗa e jimoɗe moni on jikku albaraka ane baɗe haala so yiide koye coɓɗi o toyne koye mbaji ɓoyde yiide koye jikku abadan allahu ha balɗe tan woodi ɓural e ɗum wonde muyde e ñalande soode ɗen kalde e bayaya biram ba Aliou Iro e ba Amadou Fall Diaw Ousey Dem e Diaw Hasan Dem e Diaw Demba Mam e maɓɓe ñaama 500 e weltama na bandiraɓe ko beltima Sane Yaya Demba Sane Sambu Demba Sane Balamai Sa Sane Isa Demba Rumo Ejal Sane Sindi Den
waɗa kayitol desa o guiya temedɗiɗi mbuɗe weltare mon nafadiraɓe ko belti fodde wonde e hande wonde fayi wonde nde ɓuuri basamba ilo borom aɗa woni hunde aɗa woodi hunde a bonnani ko gonɗa ko aɗa miiji jawdi en jikkoye mali fonde wona saya bo jikkoe ɗo faddi bonaɗo ɗi woppat kuni lekki gacce ɗi maji tagge ko fasiɗo anda ɗugure ɗen kalda e ba ali ɗiɗo wodira jonde joɗande jawoya faat e jawo demba maabo e jawo asali demba e jawo kaaliɗo faat waɗa de sabudiya ɗiɗi mbuɗe weltare mon nafadiraɓe ko beltir toujours ɗen kalda e baji bayilo wini bandiraɗo gorko tedduɗo o yeweteɗo e dow inde ba adam mbar o waɗa 300 ukiya teɓe tati mbuɗu e weltare man no bandiraɓe ko beltiɗo ɗumo luɓani reeɗi muɗum murani andi tata huuɗa temere tan wiɗum yo kunu guel ngel luɓanno guddi gasi jawo kaaliɗo faade kalde ten sa joni mane yewta ba samba ilo borom wije naato e nokku meɗen leydi funnage nokku biyeteɗo haam sane sambo dembaru moƴƴo jaal sane isa dembaru e sane adama dembaru e sane isa dembaru sane beddu dembaru moƴƴo jaal yesa ugi a temedɗiɗi mbuɗe inde haalaɓe ɓe belto wande bandiraɓe ko beltiɗo albarka tawa nafa tawe no fawde humtaji bonnani jongo bonnani oro bonnani aduna way kono sinamani hunden fof ko waɗani film muɗum yalta garemi woni addata yimɓe jeehe bona nawata yimɓe so dimo woni nanen ay so dimo woni yiye aɗa woni hunde aɗa woodi hunde a bonnani ko gonɗa ba saɗa yewta yewtuɗi imani saɗa jamma wallahi jammu imani mor waɗi mor waɗi koye kalima morle caaki mayno ɓe arabe aɗa molo jambaw par toujours kalɗen ko ba aya birom pullo ba haɓetake haɓata halta sirla dañama kala jeyñagoto gorko pullo bawɗo fiyande gayna o weltina jonde joɗan liggi ƴiraɓe e dow inde ba samba ilom jewteteɗo ba adam bara basi dialo sane yaya demba e ba may sali sef inde mabɓe jettode mabɓe ñama 1000 francs CFA tawa sese ala hen wonno bandiraɓe lewti par toujours en kalda e ba adam bara basi dialo yiɗo mawnira tedɗo haali haala muɗum ha joni ɗo desa ugi temedɗi mbuɗu ko tambere wonno bandiraɓe ko beltiri ba yidde wonde fodde wonde e hande wonde ko wonde aɗa woni hunde aɗa woodi hunde a bonnani ko gonɗa wallahi neɗɗo so wiyama ko fullo ina hantino ndimago tawi mum albarka waɗa bolto Allah kolli koɗeteɗi e bayɗi bayleteɗi fof ko ha beltoɗa ba samba ilo borom eɗen kalda e ba samba ilo borom gorko fullo jewteɗo ine woodi baƴiraɓe tedduɓe yittade ba mariama alassane o baaru jibbiram o ba hamdel basir inde maɓɓe ñama sa ogi e weltare mon no bandiraɓe ko beltiɗo albarka aduna meeɗi tan haari ala e muɗum kaari meeɗi wiide ɗum kaari meeɗi wadde ɗum kaari meeɗi jogade ɗum ala ko ari dumade sona ala ko allah ko gonɗa albarka yiɗi albarka mbaw inchallah somin jinnima ɗo hande e nokku meɗen biyeteɗo Fouta somin nattoyi to e Luggoyre inchallah maɓe gandu jaati min jiide pulagu hanki wonɗo ala ɗo wakilu ala ɗo ɗiɗo leydi ala ɗo ɗummo ko bonan tamin ala ɗo taw
ƴettima anda ko foti ɓurɗi mum heewi wadde ko fallanteje so fodde ari rewa hen Allah suuɗi albarka ne ɓaɗi hunde heɓataɗo e mere mere sino waɗani nan tan ala e mon coyntoɗo bambaɗantinde galle bammo wiya ay fittoɓe galleji ɓe gayi kan e tawno oɗon gandi fittata galle ko fewi Sani Faji Bayro Bahude Imam Ramai Rampat Inde Mabay Jatwale Mabay Nyama Sengka Sangu Biya